أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Maayo ngo ina haytano aada mum. Lewru 13ɓiiru ina jalba. Mbeelu mum ina ama e dow ndiyam. So bempeƴƴe cariima ndu naayo, wuro fof ɗaaniima ɗoyngol jam. Fof ina deeƴi, so wonaa Baydaama ronki ɗaanaade. O huñi harkille diilaaɗo e hakkunde galle, o hooyni lewru ndu, o wi'i: Jamma o ina heddii, ndaa mi ronki ɗaanaade. Ar Umaram, hoto ɗaano mi ɗaanaaki, tunnganam cewɗi ndaasanaa kam karlaaɗi, njeewtaa kam no keewɗaa waɗde ni. Daaranam jontaaɗo o, fillitano mi golwole Madiba mo yeeso, Madiba mo Kunu, ɓinngel Noseki fanni kañi garɗa haari pakan yiswa. Ŋoŋɗam ngeggi, cooriima ladde Allah e jeereende. Ɗo ɗo ɓalli men cemondiri, ina kallondiri, kaaƴondiri. Haɗaani mbele miijo ma hakkunde leydi e asamaan. Won kam dilli, yiɗde hettaade sawtowol ma. Wonki ma ne kayne jaabiima, poofaali meɗen ndenti. Aduna fof dartiima ne hetto. Yaawno, yaawno gila naange nge araani riiwa en. Yaawno gila naange nge saraaki, nge saako haa e nder dulɗi cukkuɗi. Colli nana keɓanoo dawol, eɗe njiiloyoo ko ɗi ñammini ɓikkon makkon. Liɗɗi maayo ne kayne kettiima, ɗi mbatti hakkillaaji, cereeli naange mbettataa, dawol jaltaaɓe ne kayne humpataa. Tunngu, tunngu kadi njimaa, njimaa jontaaɗo o yaada. Mbele mbeɗe siftora ɗo Mamadou Mar Sy Sahiru, joom puccu e silmaan. Kañe ɗiɗo ɓe ceertaani. Ɓinngel Booli Kan, Elimaan Dimat, Mustapha Booli e Jasak mo Mbaañ, Baaba Leñol mo murtanaani meere, Ibrahima Kasum Ba, gorko mo Baabaaɓe Looti. Siftor lulngo meɗen rawane to Doorowal. Eɗen cakki les caalel huɗo. Enen tan ɗiɗo, colli na ŋoñoo sammeere e sammeere. Eɗen ƴeewa ɗi, eɗi ƴeewa en, eɗen ƴeewondira, eɗen njala. Ayahoo, hiwooɓe, njoƴƴinee karbaaji mon, mooftee lottuɗi mon. Hay lekkon mon hoto konngee. Hoto konngee oɗon ndiwna min. Ko min colli ŋoñotooɗi ɗi njiɗaa hiweede. Ko min ŋobooji jamma ɗi njiɗaa bujaneede. Siftor njimaa jontaaɗo o yaada. Hakkillam dura e gorooje tati ɓaleeje cootiranooɗe ndimaagu. Ɗo juude jaaɓi jaabi hayre mbaara, baga lamba jara jaasa. Yimanam yontaaɓe ɓe, ma ndoogu faden. Ko ɗo Umar ummi, o jotti, o fotti ɓoggol mool, o soli sanjere, o ɗeɗɗi leeɓol, segene o taati, fergiti mool woyi, Baydaama woyi. Sama antal mburaagu so jontaaɗo woyi won ko miiji, mbayniigu jam yo, ndoogu foyni. Baydaama hetto, hetto caliiɗo hoddireede ko Allah hoddiraani. Sabu ko miijo rimɗungo gooŋɗingo wonde ndimaagu rokketaake, sakketaake, koko heɓtete. Ko sofru toccindu mbele nguurndam ina wuuree. Ko ɓaleejo walla afriknaajo ɓittaaɗo walla keyɗinaaɗo. Ko neɗɗo tan, ko aldaa e sababuuji. Neɗɗo meho mo aldaa e seremelleeji. Kanko woni Mandela. Goɗɗo gila hanki taw hannde araani. O wonino boɗeejo e jamaanu boomaare Hitler. Ko Arabe wonnoo e dummbirde Alseri e njiimaandi Farayse. Ko kanko wonnoo Indochine walla Indien mo Amerik. Madiba Rolihlahla, haalo Pulaar en mbi ko doondiɗo haala. Ɓurɗo anndireede Nelson Mandela. Mbiyen tan ko neɗɗo tan kalfanooɗo, baɗanooɗo dammuwol. Kasooji ɗi fof moftii mo. So woni Robben Island walla Walata. So woni kasooji Castel Sibérie walla mo Amérique latine. Mandela ko puɗal ndimaagu tiitoonde nguurndam, ko ɗamaawu aadee. Eyyo, banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nulaaɗo makko Muhammadu Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, on kettiima lefol gadunol hono daarol Madiba Rolihlahla, ɓurɗo anndireede Nelson Mandela. Miin Ibrahima Sarr, mi salmini on, mbeɗa ndaara jam mon. Mi heɓi ngartam lefol gadunol ngol to batte njettoraaji mon, to batte wasiyaaji mon. Ɗum waɗani kam mbelema mawɗo e softeende yiɗde jokkude golle ɗe. Alay sago noon, mi siftora ɗo yimɓe pinal ɓe, mi yaafnoo ɓe, sabu eɓe katti Ibrahima Moctar Sarr e fannu mo ɓe nganndunoo mo o, fannu mo ɓe ɓurno anndirde mo o. So tawii ko daranaade ɓamtaare ɗemɗe ɗe, teeŋti noon e ɗemngal Pulaar ngal. Ɓe mbayri hettaade jeewte ɗe e jime ɗe. Ɓe keewaani teskaade mo e dente pine juɓɓinteeɗe ɗe. Mbeɗa wiya ɓe noon wonde Ibrahima Sarr mo ɓe nganndunoo o, o majjaani, o waylaaki. Hay so tawii noon o wirnimaama ɓe e fannu mo ɓe mbiyata o. Ko mbaadi ndi tan ina wayno waylii, kono noon paandaale ɗe ko goote. E nder jeewte ɗe mbaɗnoɗen e nder leydi Mauritanie kañum e leydi Sénégal, walla to Europe e Amérique, mi hollindiri noon yimɓe ɓe wonde hare ɗemɗe ɗe hankadi arti haa e nder politique. Kala jiɗɗo ɗemɗe ɗe ɓamtoo, yo daro to bannge politique, o haɓe mbele laamuuji ɗi ina mbatta ɗemɗe ɗe ɗemɗe dawla, ɗemɗe laamu, ɗe mbatta janngeede e duɗe laamu. Ko ɗum tan ɓamtata ɗemngal no haanirta ni. Ko fotnoo waɗeede fof to bannge katantaagal e to bannge yarlitaare waɗaama, gasi. Golle tiiɗɗe mbaɗaama mbele wuurtinde ɗemngal Pulaar ngal e daranaade ɗum mbele e ngal wonta ɗemngal ngal ngannduɗaa ina winndee, ina janngee, ina liggoree e kala fannuuji e to bannge ganndal. No ngal waanoo e jamanuuji ɓennuɗi, taw e dumunna Firawna en to leydi Misra. E ko faati ɗum, eɗen njetta yarlitaare mawɓe men, darinooɓe hanki, gila e seeremɓe haa e winndiyankooɓe e wittiyankooɓe, huutorinooɓe ɗemngal Pulaar ngal, mbaawi daraade, cari heen diine Lislaam o, mofti heen gannde men ɓooyɗe e taarikiyaaji ɗi ngannduɗaa ko jogornooɗi majjude so tawii kalfinaaka binndi. So tawii ɓe kuutorii ko alkule pentaaɗe walla ko luɓaaɗe e tuubakooɓe walla e aarabeeɓe, golle maɓɓe majjataa. Ko nande Cheikh Moussa Camara to Ganguel, ko nande Ceerno Alassane walla Ceerno Boy, ko nande Mamadou Aliou Thiam, haa yettani ma Docteur Oumar Ba en, Amadou Hampâté Bâ en, haa yetti Dem Paté Thiam en, ganndo leɗɗe e safaruuji. Ɓeeɗo fof ɓe padaani haa pelle kirjinooje ndarnee, mbele ɓe ngummonoo golle maɓɓe. Darinooɓe noon ina keewi. Ɓe ciftorten ɗo ɓe ko seeɗa, ko heddii ɓe ɓuri heewde. Ɓe en nganndaa ɓe firtaani ɓe ngoodaani. Hatanteeɓe ummaniiɓe golle ɗe tigi rigi, njuɓɓini pelle, mbindi defte, njanngini, mbaawni laamuuji. Heewɓe maɓɓe ndañi heen caɗeele, kasooji, kasanka. Golle maɓɓe mbaawaa yejjiteede. Maayɓe heen ɓe en duwaniima ɗumen. Wuurɓe ɓe eɗen mbiya kadi yo Allah sellin doole, kono noon so doole ndonki yo doole keɓo. Eɗen ciftora ɗo ko adii fof goomu Dabbe sara Mbaañ e tawtoreede Amadou Malick Gaye mo ngannduɗaa kañum wonnoo administrateur civil gadano to Sénégal, docteur Oumar Ba, Amadou Samba Diop Moutou ko suka wonnoo kon tawtoraama. Ko goomu Mbaañ kañum fewni alkule jogorɗe wontoyde alkule Keer to Misra, to wonnoo fedde janngooɓe Pulaar ɗo wiyetee Keer. Kamɓe mbinndunoo Samba e Kumba, kamɓe mbinndunoo Doosɗe Celluka, kamɓe mbinndunoo Ndikkiri Joom Mool mo Yero Dooro Jallo. Jigo Tafsir en, Abou Ousmane Ba en, Dembel Mbooc en, Souleymane Kane en, Ali Baro en, ɓee ɗoo fof koye fedde Keer njeyaa. Pelle ɓamtooje Pulaar to Sénégal, ko nande Cheikh Fadel Kane en, ko nande Mamoudou Sokuru Dia en, ɗo e Mauritanie, darnde laaɓtunde Mamadou Samba Diop Murtuɗo, lewtuɗo Europe, Sénégal e Mauritanie kala, darni binnde e jaŋde to Paris, muuli defte, ina wondi e Arɗo Ba en, Jibi Umar Mbooc en, e ballondiral Mamadou Ba docteur to Sénégal, Mamadou Aliou Modibo mo Cameroun, Alpha Ibrahima Sow mo Guinée, kañum wonnoo édition biyeteeɗo Nubia. Sanɗaaji jallitinooɗi Pulaar oon sahaa, ko nande Ibrahima Demba Ba en, Bokar Moussa Ba en. Eɗen teskoo to bannge rajooji, golle Amadou Tamim Wane en e Visage du Fouta, Doro Sy en, kañum e docteur Yero Silla, binnduɗo Celluka Pulaar keso. Samba Amadou Thiam, Radio Sénégal, haa yetti goomu Anndu Sa Anndi Anndin, Siley Ndiaye, Abou Alassane Niang en, Amadou Mokhtar Ndongo en, haa yetti Cheikh Tidiane Anne en, fedde Rénovation Njum e gardagol Amadou Kane Diallo en, Abou Diop mo Radio Njum, mo Radio Dunia, Mokhtar Ndiaye en, ɗo e Radio Mauritanie, en njejjitaani Amadou Sarr, Alhaji Abdoul Ngaydo en, Alhaji Samba Sy en, Moussa Boudou Diaw en, Alhaji Abdoul Ngaydo en, mbiɗen Alhaji Samba Sy, joom sippirooji e pijirlooji, Saydou Hamidou Diop en, Mamadou Hammad Ndiaye Bosco en. Golle tiiɗɗe mbaɗaama e golle e fedde ɓamtaare Pulaar mo Mauritanie, e gardagol Souleymane Kane en, Ly Djibril Hamme en, Mouhamadou El Habib Sow en, Yaya Ba en, Korere Isaaka en, Abdoulaye Sall en, Amadou Oumar Dia en, haa yettani ma Ali Thiam en, Abdoulaye Harouna Sy en, Kardiata Malick Diallo en, Mamoudou Harouna Diop en, Alassane Borti Diallo en. To caggal leydi, eɗen njetta fedde Fulɓe Libi, eɗen njaara ko nande e docteur Ibrahima Diop e docteur Amadou Sy en. Hoohooɓe Pulaar ɓe mi waawaa limtude, kañum en fof jeyaaɓe e kawtal janngooɓe Pulaar e Fulfulde to Europe, haa teeŋti e Bordonaaɓe, ko wayno Tidiani Mbaalo en, ko wayno Elimane Baas en, ko wayno Mamadou Lo mo Orléans, fedde Mironaaɓe, Mantes-la-Jolie mo Diallo Seck, Mamadou Abdoul Seck, Dembel Sall en e Saydou Ba en. En njejjittaa Katante Leñol no Ibrahima Kane. En njejjitaani kay ne fedde Pulaar mo Nice. Kañe haralleeɓe pulaagu.com e gardagol tokaram Ibrahima Sarr to Havre, mo ngannduɗaa kañum naatni alkule Pulaar e ko wiyetee Windows. Eɗen calmina fedde Fulɓe Italie, ko nande Yaya Dem en, ko nande Moussa Ba en to Espagne, Eɗen njetta Las Palmas naaɓe, haa yetti catal Lerida e gardagol Ba Kalidou en. Hoohooɓe jeyaaɓe e fedde Pulaar, mo Pulaar Speaking mo Amérique. Eɗen ciftora heen Kalidou Ka en, Mouhamadou Ba en. So en ngarte Moritani, eɗen njetta ɗo henne darnde halfinaaɓe duɗal ɗemɗe ngenndiije. Caggal Souleymane Kane en, Ly Djibril Hamme en, ko nanndi e Amadou Seydou Djigo en. Eɗen mbeltina ɗo kayne hono golle pelle, walla mbeltoro golle pelle baaɗe no Tostan e Aret to Sénégal. Sen ngari noon e joofnirde, hono ndi ɗo ngardiindi, ma en kaal heen taarikiyankooɓe men, kaalen heen winndiyankooɓe meɗen, e naalankooɓe meɗen, yimiyankooɓe tedduɓe, rokkuɓe ɗemngal ngal dahamme, ko wayno Teen Youssouf Gueye, ko wayno Moustapha Booli Saydou Kane, ko wayno Abdoulaye Aboubacry Deme en, ko wayno Aboubacry Moussa Lam e miñum Djibril Moussa Lam en, ko nande Dono Sampaate Caam, Dono Sampaate en, ko nande Hamme Ly en, Amadou Mokhtar Thiam en, Ndiaye Saydou Amadou en, Amadou Alpha Ba en, Habi Zakaria Konte en, Cheikh Oumar Ba en. Eɗen nduwano Mouhamadou Ghali Ba to Paate Galo e Kibbel Ali Diallo. Naalankooɓe hanki ɓe en mbaawa limtude ɗo, hesɓe ɓe e gardagol Alhaji Baba Maal, ko nande Ndillaan en. Haqqillaaji meɗen ina pawi e pelle mogiyankooɓe ɓe, ɓe Mauritanie kamɓe Sénégal. Eɗen ciftora heen Mamadou Ly en, Haadi Gaajo en, ko nande Yaya Dia en. Mbeɗa teddinira noon ngol ɗo lefol kala jarlitiniiɗo ɗemngal ngal, walla ɗemɗe fof haa teeŋti noon ɗemngal Pulaar, teeŋti noon e Ceerno Yaya Baas e fedde muɗum, kañum jaayndiyankooɓe Pulaar jeyaaɓe e fedde Papyrus e gardagol Seydou Nourou Ndiaye, musidɗo gawlo annabi hono Abou Diobaye. Ɓeeɗo fof e woɗɓe ndariima, mbaɗi ko mbaawnoo mbele ɗemngal Pulaar ina ɓamtoo. Mi waawaa noon joofnirde ngardiindi ndi so wonaa mi yetta, mi teddinira hono ngol ɗo lefol, ngol lefol ɗimmol daarol Nelson Mandela. Ngenndiyankooɓe ɓiɓɓe Mauritanienaaɓe, ɓe njaɓaani fuunteede e hoomteede, ndarii darnde laŋ e wooteeji jawtuɗi ɗi, mbeddanii en kartal, ɓe mbii ina wona tigi rigi. Mi yetti kala e mooɗon tampunooɗo heen eno fotiri fof. Jettooɗe keeriiɗe noon faade terɗe AJDMR. Ɓe ndañnoo mi yillaade heen to dowlaaji Europe, e to dowlaaji Farayse, Italie e Belgique, to Amérique, ko wayno New York, Philadelphie, Cincinnati, Memphis, Columbus. Sukaaɓe AJDMR e rewɓe AJDMR, doole meɗen tiiɗɗe, ɗe ndappataa. So Allah jaɓii ma won. Ko ɗum ɗo noon firti hankadi no mbirumi ni, ko heddi ko ko hare politique. Alay sago laamuuji ɗiɗi kaɓe. Haa ko njiɗɗen ko siine, so tawi ko nanude ɗemɗe men ɗe e jaŋde, ɗe ngonta ɗemɗe laamu. Ko ɗum addani mi rokkude doole ɗe fof to bannge politique. Mbeɗa anndi kadi wonde onon e koye mon on paami ɗum, sabu wooteeji 2007, 2007, holliri wonde on paami ɗum. E 2009 ne kay, on kolli wonde ko Ibrahima Sarr ngonduɗon. Haasidaagal waawaa, hulɓinde ittataa, bonnude innde nafataa. Ko goonga noon, naafigeeɓe e yimɓe seyɗeneeji kaalaani goonga, kono noon ɓe mbonni ɓerɗe won ɓeen. Heewɓe mooɗon ɓerɗe mumen cokkitaama, hoolaare mumen egginaama, kono noon mo mahaani hoore fusata ɗum. Ko en jokkuɓe golle, sabu no keewɗen wiyde ni, so jamma o jaɓi juutde, en njaɓataa ɗaanaade, sabu hay ŋoŋɗi ne mofee, en mofi ɗi men. Kala tergal AJDMR, kala yiɗɓe AJDMR, yo taw ɗo njettoor faade mumen e hesɗitinde aadi bila aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Mi heɓi ngartam lefol gadanol ngol mbaɗɗen ngol to batte njettoraaji mon e wasiyaaji mon. Ɗum kadi wonani kam mbelemma mawɗo e softeende yiɗde jokkude golle ɗe. Eɗen ciftora tan wonde Mandela jibinaa ko e nder dowla Afrik bannge worgo, wiyetee Afrique du Sud, e nder wuro Mvezo, falnde Umtata, e nder diiwaan Transkei e hitaande 1918. Baam makko wiyetee ko Gadlaf Henri Fakan Yiswa. O maayi tawi Mandela ina yaara e duuɓi 9. Kono yummakko Noseki Fanni ko kañum heddodi e makko, nawi mo to galle laamɗo Tembu o. Oon ina wiyee Jogin Taba. Tawi noon Mandela naati lekkon tuubakooɓe. Innde makko tigi rigi ko Madiba Rolihlahla. To lekkon to noon o ɓeydanaa heen innde Nelson nde. On njii kadi wonde Mandela waɗi cukaagu mum fof ko e nder Kunu. Ko ɗoon o fiji tigi rigi, kanko e sehilaaɓe makko. Kala pijirlooji sukaaɓe mbaawnoo fijde e oon sahaa. Ina wayno ko wayno sippiro en, ko wayno hare cabbi en, ko wayno waɗɗaade bamɗi en, ko wayno jeewte dingiral en, fof Mandela waɗi. Nde neene Noseki Fanni ari noon e waynondirde e makko nde, huunde nde muusi. Sabu ɗum omo woppa ɓiyngel makko tokosel, kañum tan o ruttoo o faata Kunu. Kono Mande woppidaani mo e meere, sabu Mandela woppidaa ko e baam mum, sehil baam mum, poɗɗo neede mo haa wonta catotooɗo laamu no mbiironɗen ni. On woni Jogin Taba, laamɗo Tembu en. Ko on woni jogorɗo heblude mo e ko jogorɗen yiide. Haa jooni duusata en to bannge gaaci ko Mool Baalel Ñaŋ mo gaɗɗon hettaade o, Baalel Ñaŋ to Ɓokki. E o sahaa jooni ko Kolo Sal, so ɓooyii ma en ketto Mamma Gay. Madiba Rolihlahla mbiɗen, ɓurɗo anndireede Nelson Mandela, ko gorko jibinaaɗo e teddeendi. Sabu innde makko e hoore mum wi ko Roli, Rolihlahla firti e nder haala Hoose en ko doondiiɗo haala. Jooni noon eɗen nduttoo haa to galle laamɗo biyeteeɗo Jogin Taba, jogorɗo rokkude Mandela needi haa waawa wonde no mbiɗen ni ballitoowo laamɓe. En mbino galle Mandela en kañum en ko ɗum woni gollal mumen e nder lasli, ko ɓe heedooɓe laamɓe, kono noon ɓe ngonaa laamotooɓe. Galle laamɗo o noon ina weli, ina ñaamee, ina yaree, ina yeewtee ne kay, no ñamakala en ɓe keewi wiyde ni. On waɗi kadi muuku maaka follere ne moññoo ɗoon. Ɗum kono gawlo timminɗo golle biyeteeɗo Ibrahima Baye Buubu Mbub no heewi wiyde ni. Kanko Mandela o nanngiraa e galle he kono ɓiɗɗo galle ni. O yaawi ni wowondirde e yimɓe ɓe, Hay liggeyaaji mettuɗi, muusɗi ɗi o heewno waɗde toon diiwaan Kuunu to, wayi mo ɗo kono softikinaade ni. So tawi o janngoyaani, o yahat gese, omo remoya. Kono noon o nawata ko sareet. Heen sahaaji kadi, o siftora ngaynaaka, o waɗɗo puccu, omo waaña colli. Sahaa so dañi sukaaɓe ɓe o waddi, ɓe o waawi sippirde, o ɓooro, o wona e sippireede. Walla kanko e sehilaaɓe makko, rewɓe e worɓe, ɓe njaha, ɓe ngona e amoyde, rewɓe ɓe ene paɓɓa kelle. Ɗum fof ko e golle ɗe ɓe mbaɗatnoo. Nde yehi noon haa ɓooyi, o fuɗɗi yewnude hono yummiraaɗo o no Sekki Fanni, o yewni ɗum no feewi, kañum wuro Kuunu ngo e hoore mum. So wonaano tan jaŋde makko nde, wonɗo yetti e makko, wonɗo naati e makko, ene wayno ma ɗum tampii mo no feewi. Lekkol maɓɓe o noon ko huɓeere wootere sara galle laamɗo o. Ko ɗoon ɓe njanngata engele, ɓe njannga hoosa, ɓe njannga taarih e ganndal wertaango. Ɗum woni ko ɓe njannganoo toon. Ɓe mbinndata ko e alluuji biyeteeɗo ardoise. Janngintinooɓe ɓe, heen gooto ina wiyee Fadana, goɗɗo o lomtii ɗum ina wiyee Jikwe. Kamɓe ɗiɗo fof eɓe mbattunoo e Mandela hakkille no feewi. Kanko ni, kanko Mandela o wi, so tawi o dañi toɓɓe moƴƴe e nder ko janngata ko, wonaa tiinnaare makko, huunde nde weeɓri mo tan. Wuro Makes Weni noon, ina wayno ɓuri mawnude e wuro Kuunu, te kadi ina wayno kañum ɓuri tuubakinde ni. Hono Makes Weni ko wuro ɓurngo tuubakinde e wuro Kuunu. Doole yimɓe keewi ɓoornaade ko comci tuubakooɓe. Mandela kañum ɓurnoo jotondirde ɗo ko e ɓiɓɓe laamɗo ɗiɗo. Afo makko gorko ina wiyee Sostis, kañum e miñum debbo ina wiyee Jikwa. Kamɓe ɗiɗo fof noon eɓe korsinnoo Mandela no feewi. Laamɗo e hoore mum, hono baa maɓɓe, nanngiri Mandela kono ɓiyum ni. O fonndunoo Mandela ko ɓiyi ko Sostis. Kala ko ina ɓoornoo e comci, Mandela ko ɗiin comci ɓoornetee. Sostis ni hecci Mandela kene wona duuɓi 4. Kono noon Mandela alaa mo yeeɓata so wonaa yimɓe ɗiɗo. Baam makko, hono Gadla Henri Fakan Yiswa, rewi heen ko Sostis o. Caggal nde baam makko maayi noon, woni daarogal makko tan ko Sostis. Geɗe ɗiɗi ina tambi nguurndam ɗo e Makes Weni, diine o e laamu ngu. Ɗo laamu e diine njaadata. Laamɗo o ina ɗoftoo jamirooje diine ɗe. Gardiiɗo diine o ne totti laamɗo o geɗal muɗum haa timmi. Sabu so tiisi tiisi, ko laamɗo o taƴata konngol. Mandela noon ɓuraani heewde koyɗe e nder juulirde maɓɓe nde. Gila ni omo woni Kuunu, ko sabu yummakko tan, hono Noseki Fanni, no wayno yiɗde diine o kañum e hoore mum, ko ɗum tan tagno omo yiyatno sahaa sahaa fof e nder juulirde maɓɓe. Kono ɗum wonaa yiɗde makko tigi rigi. Ɗo noon, alay sago alet fof, o yaadat e laamɗo o kañum e ɓesngu muɗum, ɓe njaha juuloyde to église to. Waɗi sahaa gooto noon, Mandela wappi, o wappi laamɗo o. O yaadi e sukaaɓe ina ngarnoo ɗo e wuro Makes Weni, ina ngari njillu, ina ngari yiilaade ɓe cippiri. E ɗum waɗetnoo. Yo, so ɗon ciftora to Fuuta to ne, ene waɗatnoo heen sahaaji tan sukaaɓe njaha sorbooji wuro e wuro. Ndeen ne ko noon ɗum waanoo toon to Afrik bannge worgo to. Nde ɓeen noon ngari e nder wuro Makes Weni, hawri noon e ñande alet mo fotnoo yaade to église to, hono Mandela nde wonnoo ko jiɗɗo sippireede, wappi yehi sippiroyi sukaaɓe arɓe ɓe. Nde laamɗo o tini ɗum, o jagga, o fiya. Gila ndeen noon o reenti no feewi waɗde ko ngannduɗaa laamɗo yiɗaa, so tawi ko waasde tawtoreede hono njuulu ngu. Won goɗɗum noon ko heɓtinoo oon sahaa kadi Mandela, addani mo gacce. O wujjuno wutaandu makka e nder ngesa laamɗo o, o juɗi haa ɓenndi, o ƴakki. Ndeke noon, suka debbo gooto yiino ɗum, yehi haaltoyi to église to, saanga nde yimɓe ngoni e duwawuuji mumen. Ɗee ɗoo geɗe fof ndokki Mandela hakkille ko faati e laamu kañe diine e doole mumen e nder renndooji. O anndi kadi e jaati fof artata koye laamɗo o. Huunde fof ndeke ina gasa e nder laamu. Miijo makko fuɗɗi mahaade ko faati e geɗe laamu. O janngi heen ko heewi e nder galle laamɗo o. O dañi tawtoreede ɗoon batuuji, batuuji keewɗi, dente temmbu en. E kala sahaa, eɓe njooɗoo, eɓe kaalda. Batuuji ɗi ngonaa dottaaɗi, ko batuuji e nder dumunna. So hatojinaama tan, laamɗo o nodda yimɓe ɓe. So ɓe ngarii, so ɓe njooɗiima, ɓe kaalda ko faati e geɗe maɓɓe, geɗe leydi ndi, ko faati e ndema, walla ngaynaaka, walla ko faati e yooro, walla ko faati e jotondiral hakkunde maɓɓe e tuubakooɓe ɓe, e sariyaaji mumen kesi gaddaaɗi, e ko nanndi heen. Kala tembunaajo jiɗɗo tawtoreede hono ɗiɗon batuuji ina bisma. Ɓe ngummoo to woɗɗi, ɓe mbaɗoo pucci, walla ɓe ngarda koyɗe. So batuuji ɗi noon ndaɗɗii, laamɗo o ina jogii ɓe wallondirta. Ina mbiyee ama fakati en. Ɓe mbaynoo kono dipiteeji ni, kono kadi ko ɓe ñaawooɓe. Ko yimɓe tan suɓtaaɓe sabu peewal mumen, sabu ganndal mumen, haqqilantaagal mumen. Ko heewi e maɓɓe noon ina nganndi taarik leydi ndi e aadaaji muɗum. Ɗum ɗoon noon ina jeyaa e geɗe ɗe mbaɗi eɓe cuɓee. Ko adii nde batuuji ɗi njooɗotoo, laamɗo o nuldata ɓe ɓatakuuji. Omo tintina ɓe wonde batu no foti jooɗaade. So ɓe ngarii, kanko laamɗo o, o jaɓɓoo ɓe, o teddina ɓe. Caggal ɗum noon, o habra ɓe holko woni sabaabu batu ngu. Ɗoon hankadi, kanko laamɗo o, so udditii batu ngu noon, o haalnii ɓe holko woni faayiida batu ngu, o haaltataa so wonaa yimɓe ɓe fof ngasna haalde. Jiɗɗo haalde fof, suutat junngo, rokkee konngol. Haala haaju muɗum haa gasna. Batuuji ɗi noon ina njuuta heen sahaaji. Alaa mawɗo, alaa suka, alaa dimo, alaa diimaajo. O ko demoowo walla o ko jeeyoowo, yimɓe fof poti. Yimɓe fof poti e konngol. Kaalɗo fof heɗante. Mandela kañum ina ƴeewa yimɓe tan no feewi so ɓe ƴetti konngol. Ɓee ɗoo kañum en, won ko njiɗi haalde, kono noon so ƴefti konngol, ellee won ko tonngata ɗumen. Ɓee ɗoo ko aree ɓerɗe mumen fof njuppat ngondaaka. Ɓee gaa haala mumen ina laaɓti, ina sañi. Ɗo adan ɗo, won wonɓe ni e felde laamɗo o e hoore mum. Mandela jogii heen kulhuli e kaawisa. Ndeke laamɗo ina waawi feleede, ɗum o anndaano ɗum. Hay kanko, ndeke o woppaaka. Eɓe mbiya mo biyanɗe bonɗe muusɗe, kono noon o jaabotaako. O heɗoto tan haa gasa, o hollirta kadi mettere makko walla ni mbelema makko. Ko ni batuuji ɗi njaarata haa ɗo yimɓe kawri fof e haala. Ina waɗa heen sahaaji nanondiral waasa dañeede. On sahaa noon, laamɗo o yowata batu ngu haa sahaa goɗɗo. Ɗo, démocratie firtaani ko ɓurɓe heewde fof, ko njiɗi fof ko ɗum waɗtee. Alaa. Ɗaɓɓaa ɗo ko kawral e feere wootere. Bannge fof wooda ko ɗacci, mbele yimɓe ina kawra e hakkunde hee. Maa yaha noon haa naange ara e mutde, nde kanko laamɗo o, o ƴetta konngol. O refta e ko haalanoo ko fof, o tonnga ɗo yimɓe ɓe kawri ɗo. Ɗoon noon, ɗo tonngi fof, yimɓe fof keddoo ɗoon. So tawii noon nanondiral waɗaani, batu ngu daɗɗee, batu ngu yowee, batu ngonngu daɗɗee e ñalawma goɗɗo. Kono ko adii nde yimɓe carondirta, naalanke walla yimiyanke jirgitto yimɓe ɓe seeɗa haa mbeltoo. Omo askina laaɓe ɓennuɓe, omo jarfa ɓe jooni ɓe. Ko heewi heen noon, Ɓe njalnata yimɓe ɓe wondude e weltaare mawnde. Mandela kañum ne nde yehi haa mawni, woodi ko halfinaa to bannge gardugol. O etiima ñemtinde hono oɗo laamɗo no ɗowirtunoo batuuji ni. Kala jiɗɗo haalde, o rokka ɗum konngol, o hettoo ɗum haa joofna. So yiɗɓe ɓe haalde ɓe fof kawridi, oon sahaa noon o rokka heen miijo makko. Kanko ne, ko heewi ko ina wayno ko o tonngat miijooji ɗi ɓurɗi yaarude ɗo, miijooji ɗi ɓuri yaarude ɗo, o tonnga ɗum. Laamɗo o ina heewi wiyde, gardiiɗo foti waade kono gaynaako ni. Ko kam foti heedde caggal, ɗacca ɓurɓe softude ɓe njaara yeeso, heddiiɓe ɓe ndewa heen, tawa noon nganndaa ko gonɗo caggal o ardi. Ko e nder wuro Makesweni noon, kanko Mandela o fuɗɗi janngude taarih Afrik no feewi. Ko ɓuri heewde ko o nanan tan ina haale ko faati e jaambareeɓe hoose en. Ko ɗo e galle laamɗo o, o watti nande inɗe goɗɗe, taw wonaa inɗe hoose en. Ko wayno biyeteeɗo Seeku Kuuse walla Seeku Kuune, laamɗo biyeteeɗo Bappedi, walla laamɗo biyeteeɗo Basoto, walla laamɗo kadi biyeteeɗo Mococe. Ko ɗo kadi o nani biyeteeɗo Ndingaan, on ko laamɗo Sulu en. E kañe woɗɓe, ko wayno biyeteeɗo Bambata, biyeteeɗo Hinsata, biyeteeɗo Nakana, biyeteeɗo Monsiwa, biyeteeɗo Kagama. Ɓeeɗo fof ko yimɓe jaambareeɓe ɓe ngannduɗaa ngonaa hoose en, ko ɗo fuɗɗi nande inɗe mumen. Mawɓe arannooɓe e batuuji ɓe, ko ɓeen keewi caggal batuuji ɗi yewtude, o naniri ɗumen ɗeeɗo inɗe. Ina heewi no mbiɗen ni, so ɓe ngasni batuuji tan, ɓe njoottoo, ɓe ngona yewtude. Mandela ne ara sara e maɓɓe, wona hettaade. Ɗo adan ɗo, ɓe ngona wiide ɓe ndiiwa mo, yo woɗɗito. Kono Mandela ina tiiɗi hoore, o saloo yaade. Caggal ɗum, ɓe mbatti nulde mo, yo yaa, o wiya rewɓe yo mbaɗ ataaye, walla yo yaa o huɓɓoye jayngol, walla yo addoy ndiyam. Ɗum ɗo fof ina henani Mandela, sabu ɗum ina waawa hokkude mo ɓattaade kamɓe mawɓe ɓe, so tawi ɓe kaala, so ɓe njeewta, mbele o hetto. Ko ɗo kadi o dañi anndude jaambareeɓe heewɓe, haɓtiiɓe tuubakooɓe e nder Afrik. Darnde maɓɓe heewti miijooji makko, mahi fimde makko. Ɗo adan ɗo, o sikkanno tan no mbiɗen ni, ko jaambareeɓe ngoodi tan koye leñol makko hoosa. Caggal ɗum, o faami no mbiɗen ni wonde woɗɓe ina ngoodi ɓe ngonaa hoosa en. O watti weltaade e taarihaaji mumen. E nder yeewtooɓe ɓe noon, ina wonnoo heen neɗɗo gooto biyeteeɗo Mawɗo Joyi. Mawɗo Joyi, kañum kala nde ƴefti konngol, wonata koye ñiŋde hono tuubakooɓe. Tuubakooɓe arnooɓe halfude leƴƴi Afrik. O wiyi gila laamɗo debbo laami hono dowla Angleterre o. Debbo tuubaako, laamɗo debbo tuubaako laamnooɗo dowla Angleterre o. O wiyi gila nde on are laamu, ina wayno ko ndeen musibbaaji tan njana yimɓe fof. Ɗum kanko Mawɗo Joyi ko ɗum woni ko haalata. On addani yimɓe bone. Ɗo adan ɗo, Mandela way kono weltaaki e ko haalata ko ni. Sabu ɗum kañum nanngirnoo tuubakooɓe ɓe wonde ko kañumen ngaddani en pinal kañe ɓamtaare. Ko Mawɗo Joyi noon anndini Mandela wonde ɓaleeɓe ina nguurnoo e moƴƴere e nder kuutondiral moƴƴal hakkunde mumen e koye mumen. Ko nde tuubakooɓe ɓe ngari, nde ɓe pirti ɗum. Mawɗo joyi wiyata ɓe ko Abe Lungu en, noon o innirta ɓe. Kamɓe tuubakooɓe ɓe, o wi ɓe ngardi ko maayo, eɓe njogii petelaaji bonɗi kukkitooji jeyngol. O wi kadi, on sahaa ndeen, wiyeteeɓe hono Pondos en ɓe, ina wayno ko kamɓe raneeɓe ɓe, Pondos en ɓe, walla alaa, Pondos en ko yimɓe leñol e nder Afrique du Sud, kañum e Hoose en, e kañum e Sulu en, ɓee ɗoo ina wayno kañum en njiidno yumma e baaba. Nde Beylugu, nde Abe Lugu en ɓe ngari noon, hono tuubakooɓe ɓe, ɓe ngari, ɓe mbonni hono ngal ɗoon jiidigal, ɗam ɗoon enɗam ngonɗam hakkunde maɓɓe. Ɓe ceerndi ɓe, ɓe keɓti leyɗeele maɓɓe. Ɗo adan ɗo ɓe kuutorii ko feere, mais caggal ɗum ɓe kuutorii ko doole. Ko ɗo noon Mandela fuɗɗi anndude ndeke taarik Afrik wonaa binndaaɗo e nder defte tuubakooɓe o. Sabu ɓe mbaɗi heen tan koko ɓe mbelaa. Ko wayno wiyde wonde taarik Afrik bannge worgo fuɗɗi tan ko e garaangal biyeteeɗo Van Riebeeck, ɗo wiyetee Cap de Bonne-Espérance, e hitaande 1652. E nder Macheswin noon, Mandela dañi ganndal manngal, ngal o jogori huutoraade janngo so tawii won ɗo yetti e golle. O fuɗɗiima noon waawde wuro ngoo, kono haa jooni ina wayno mbaadi laddeyanke ina hedde makko. Laamɗo o, hono Jogintaba, mo wadda yo nehmo o, kañum yiɗi ko yo seertu e ndiɗon mbaadi haa laaɓa, haa wiya cer. Ko ɗum waɗi o salii duttugol Mandela to wuro Kuno to. Ko heewi heen, o nelanto yummum tan, hono Noseki Fanny, yo arde miñiko en, ɓe ngara ƴeewde Mandela ɗo e Macheswin. So ɓe ngarii, ɓe ngon ɗoon balɗe seeɗa, caggal ɗum ɓe koota. Nde Mandela arno adan ɗo, giƴiraaɓe makko ɓe ina wayno ɗo e Macheswin nanngirnoo mo tan kono neɗɗo mo anndaa hay dara, mo waawaa wuurde aduna keso o, mo ɓe ngoni e dow mum o. Kanko e hoore makko ni, o faami ko ɗum woni ko ɓe njogiti, ko ɗum waɗi omo etoo e kala sahaa waade no ɓe njiɗiri ni, mbele omo nannda e maɓɓe. Waɗi sahaa gooto noon, o yehi to église to. O yii toon suka debbo gooto jooɗɗo haa maayi. Oon ko gooto e miñiraaɓe, kono mawɗo église o e hoore mum. Suka debbo o wiyetee ko Winni. Ma won noon sikkuɓe ko Winni Mandela, alaa, ko Winni gadano. Ewa, Mandela noon waɗi kulol e cuusal, ɓattikinii mo, ñaagii mo yo ar o yeewta ɗum. Fuutankooɓe ɓe ne nganndi holko woni yeewtude. So tawi so gorko wii suka debbo ar yeewtam, ɓe nganndi ko ɗum firti. Suka debbo o jaɓi. Nde wonnoo noon Mandela mettaani kadi yiide, tawi suka debbo o e hoore mum sone e makko, sukaaɓe ɓe mbiyata o sone e makko, firti ko o yiɗii mo. Kono noon, mawnum suka debbo o ina wiyee Nooma Ndonngo walla Nooma Pondo, mata kam wonaa Ndonngo yettere, ko Pondo. Ewa, kanko o sulmaaki Mandela hay seeɗa. Sabu ɗum, o nanngiri Mandela tan kono neɗɗo mo alaa pinal, neɗɗo mo silisaani. O wi miñi ko, oɗo alaa ko mbaddata e muɗum. O alaa ko mbaddata e muɗum. O mbiitu mo faamaani, anndaa hay dara e aduna, a fotaani hay yaadde makko. Nooma Pondo noon yiɗi hollude miñum o wonde Mandela e o jolaani. O wi yo Winni, yo bismo mo e hiraande e taabal. Aha, oɗon nganndi kam hiraande taabal no wayata. Tawi ko kuddu e paaka e fourchette ñaamirtee. Mandela kañum anndi ñaamirde tan ko junngo. Anndaa kuddu saka fourchette. Nde yehi haa ɓe njooɗi e dow taabal ngal, eɓe kuccani ñaamde. Mawniraaɗo debbo o addani ɓe palaat, ina woni heen wibjo gertogal yoorngo. Wibjo ngo no yoori, mo ngannduɗaa weeɓaani seerndude. Ɓe kuccani golle. Mandela yiino sukaaɓe rewɓe ɓe no ngollorto gertogal ngal ni. So o wi omo ñemmba ɓe tan, wibjo ngo furto, paaka guuso e dow palaat. O yeeri noon haa o warñi. Mawniraaɗo o wone sakkude gite les ina jala mo. Winni kañum hersi. Nde yaano haa ɓooyi, Mandela anndi ɗum ɗo gasata. O waɗi no anndiri ni. O ñori juuɗe wutti, hono simis makko. O jaggi wibjo ngo, o wone gollaade. Nooma wi miñum, ay ko mbini mami. Oɗo wonaa mo poɗɗa wondude. Sa yaade makko, a bonnat ngurdam ma. Winni heɗaaki haala mawnum, kono laabi maɓɓe ceerti law, sabu Winni yehi jannginoyde wuro wonngo. Ɓe mbinndondiri ko juuti letruuji, kono caggal ɗum ɓe majjondiri, tawi hankadi Mandela faami tigi ko woni aduna keso. Duuɓi ndeggondiri e hitaande 1934, tawi Mandela dañi duuɓi 16. Laamɗo o felliti wonde hono ɓiyiiko o, hono Sistis kaña Mandela, yo naat hankadi fedde worɓe. Ɗum firti ko eɓe poti haddineede, walla ɓe poti ɓoorneede no Fuutankooɓe mbiyata ni. Kaddingol noon ko huunde e geɗe ɓurɗe mawnineede e nder renndo Xoosa en. Kala mo suwaa duhaade, ina wayno suwaa timmude gorko ni e yeeso yimɓe. So wayi noon noon, o waawataa ronde, o waawataa resde debbo, saka waɗde galle, o fotaani hay tawtoreede geɗe diine e geɗe leñol ngol fof. Xoosa mo duwaaki, way kono cukalel tokosel nanngirtee, sabu o timmaani tawo gorko. Kala Xoosa ina anndi ɗum, naatirta manngu ko duhaade. Ko ɓe 26 ɓiɗɗo gorko duhiiɓe ñande heen. Ko Sistis noon woni jogiiɗo teddungal ñalawma o. Sabu ko kanko woni ɓii laamɗo, o waɗanaama geɗe poɗɗe waɗeede fof. Heddiiɓe ina mbayno ko duusooɓe mo tan, ɓeen ko ngari tan ko ɗoftude. Ko adii ɗum noon, aada o lelni ko eɓe poti yahde nokku gooto e sara wuro ngo, tawa noon ina woɗɗitii yimɓe seeɗa, ina wiyee Calarba. Enen gaa to Fuuta, keɗen wii ɗum kono mbaara ni. Ko cuuɗi ɗiɗi kunndaaɗi, ɗo ɓe poti rentude haa timma balɗe, taw noon yimɓe njettotaako ɓe ko adii kaddogol ngol. Oon nokku noon ina ɓattii galleeji sehil Mandela gooto ina wiyee Bana Bake. Bana Bake noon ko suka jontaaɗo mo bammum ɓuri heewde jawdi e nder nokku o. Omo jogii faayiida e nder giƴiiko en. Sukaaɓe rewɓe ene njiɗi mo no feewi, nde wonnoo kadi omo waawi hare cabbi. Ɗum ina jeyaa e ko ɓe pijirtunoo no mbiɗen ni e oon sahaa. Bana Bakke noon janngaani, kono noon omo heewi hakkille. Te o meeɗi yahde wuro manngo wiyeteengo Johannesburg. Omo heewi yeewtande giƴiiko en ko faati e nani e wuro ngo. Yimɓe meeɗa yahde toon, omo anndini ɗumen, omo haalana ɗumen hono liggeyaaji goɗɗi toon, ko wayno gasgol kaaƴe kaŋŋe no sifori. Doole e maɓɓe cikkatnoo tan ko Alaa liggey ɓurɗo gasgol kaaƴe kaŋŋe e waɗde faayiida. Sabu asooɓe ɓe nanngiraa ɗo kono worɓe timmuɓe ni, suusɓe, jaambareeɓe. Nde Mandela noon yehi haa mawni, tawi haala ka na ɓurtina seeɗa. Aha, sabu wayaani noon fof. Ko haaluuji noon mbaaɗi no haaluuji Bana Bakke en addani sukaaɓe heewɓe njehi Johannesburg ina njiiloyoo liggey gasgol kaaƴe kaŋŋe. Caggal noon nde ɓe ndenti ɗo Calarba ɗo, balɗe seeɗa, aada o kadi wi ko gooto e maɓɓe fof yo won ko golli, ko maantini haa yimɓe ne tesko. Ɗo adan ɗo, yimɓe njahanno ngujjoya ko wayno nayi, walla ngujjoya ko wayno gayi, walla kaɓe hare muusɗe. Jooni noon ɗum fof natti. Mandela en, kañum en e sehilaa mum, kañum en peli tan ko wujjude mbabba tugal. Neɗɗo gooto e nder leñol Mandela en ina joginoo ɗo Makes Weni ɗo mbabba tugal nayeeba, keewba kanaali. Ɓe mbaɗi feere, ɓe tuufiiba haa ba yetti nokku maɓɓe. Ɓe nanngiba, ɓe mbariba. Ɓe ngaddi leɗɗe, ɓe kuɓɓi jeyngol haa lewlewti, ɓe njuɗiba, ɓe ñaami. Ko ɗum woni gollal ngal Mandela en mbaɗi maantinngal. Ñande so weeti noon, eɓe nduhoo. Sinno koye Fuuta Tooro mbiyeten ko aset faande tijjanoonde yettiima. Neenam banndam hota ɗaano mi ɗaanaaki. Neenam banndam haako maa ko uuri kam. Hay lalla woni goonga ñaawaama. Ñaawaama ñaawidaama e diddeeji. Hay lalla ndeke kaawam wonti gañam. Nanngi mi e junngel faari boowel weejeende. Wonande Mandela en noon, oon jamma, feŋaa ko diŋiral mawngal. Rewɓe yimooɓe ngummii e gure saraaji ɗi ngari, ngoni e yimde eɓe poɓɓa kelle. Mandela en e giƴiraaɓe muɗum ina ngama. Ko adii weenndoogo noon, ɓe ngummii, ɓe ngoni e heblaade. Ɓe telloyii maayo, ɓe ɓuftoyii ɓuftogol laaɓal. Ko adii nde ɓe njooɗotoo e mbajju. Aha, Xoosa en kañum en njooɗotoo ko e mbajju, ɓe njooɗotaa ko e wowru no men ni. So ɓe nduhoo, ɓe njooɗoto e mbajju, ɓe potta koyɗe. Maa yehi haa naange ari hoore. Nde ɓe ndegginaa, ɓe ndenndinaa kamɓe fof, ɓe mbaɗaa lasal e boowal weejeede. Ɗoon woɗɗaani maayo, yimɓe fof ngari, gila e koreeji, haa e laamɗo o e hoore mum, kañum e wattilaaɓe muɗum. Gooto e maɓɓe fof, kamɓe haddinteeɓe ɓe, ina hadditii mbajju muɗum. Mbajju wertaa e hakkunde diŋiral. Ko ɗoon noon ɓe kaddintee. A jooɗoto, porta koyɗe, ngudditaa. Mandela ina wondunoo e kulhuli mawɗi. Holno o jogori wayde? Mbele o jogoraani hulde, walla ɗeŋƴaade, walla ni woyde? Ɗum ɗo ko huunde hersiniinde, te ina bonna faayiida neɗɗo kaaddi nguurndam muɗum, haɗa ɗum wonde neɗɗo naatde e fedde, hono fedde worɓe no haanirta ni. Mandela noon kañum ina joginoo heen pellital manngal. O jaasataa e yeeso giƴiko en, o jaasataa e yeeso laamɗo o, o jaasataa e yeeso leñol ngol. Duhogol noon e oon fannu ina naamni cuusal e muñal. Sabu e oon sahaa, alaa ko ittata muuseeki, walla ko ina wara ɓanndu. Mandela ɗo jooɗinoo ɗo, ko ɗoon tan o yii e bannge makko ñaamo gorko mawɗo ina yalti e les tillisa, o fayi e suka gonnooɗo hoore o. O jooɗi e huccite muɗum. Diŋiral ngal inci. Ko kanko woni kaddinoowo o. Ɓe mbiyata mo e ɗemngal Xoosa ko Inksibi. O huutortoo ko mbaangu. Ko ɗoon tan suko o wulli: "Mi woni gorko. Ndiyin ndola. Ndiyin ndola." Ɗum woni mi woni gorko. So tawii a taƴanaama huunde nde poɗɗaa ko wullude mbiyaa mi woni gorko. Ko ɗum woni a holli cuusal ma. Nde yettunoo noon e Mandela, o hulaani ɗoon e ɗoon. O majmajnaani no Gellaay Aali Faal wiyata ni. Nde waaji o noon nannge soɓɓudu ndu fooɗi haa liri, o addi mbelndi mbaangu ngu. Mandela naattini waare muɗum e nder becce. O ñoƴƴi ɗum waɗi tat. Ɗoon Mandela ɗeɓi yejjitde ko fonnoo wulude ko, sabu muuseeki ki. Nde o siftori tan, o giddi, o wi: "Ndiyi ndola, mi woni gorko." Mandela artiri gite muɗum, yii soɓɓundu muɗum ina firloo. E nder ɓernde makko noon, omo hersi seeɗa, sabu o holliraani jaambaraagal no won ɓeen ni yaawɓe wiyde ndiyin ndola. Muuseeki yejjitinii mo seeɗa konngol ngol, kono tan o wayaani, sabu gorko wayataa, te woni hankadi gorko. Hankadi so welaama, omo waawi resde, o waɗa galle, o rema ngesa. So mawɓe njooɗiima kayne e batu, omo waawi tawtoreede. So haali kayne ma heɗe. Jooni kam hankadi o rokkaama innde kaddinaaɗo no wiiretee. O watti wiyeede Dali Bunga. Caggal njulliyaagal ngal, Mandela ma ummo wuro Mqesweni, o faya duɗal hakkundeere biyeteengal Clarkebury. Ɗum ko e nder diiwaan Transkei haa jooni. Ko ngaal duɗal noon ɓaleeɓe heewɓe teddinaaɓe to bannge tuubakooɓe keewi naanneede. Duɗal ngal ina hebla jannginooɓe kañe ko faati e karallaagal gonngal. Caggal ɗum noon, o faye duɗal gonngal kadi e hitaande 1937. Omo yaara e duuɓi 19. Duɗal ngal ina wiyee lycée Wesleyen de Fort Beaufort. Lycée Wesleyen de Fort Beaufort, on lycée woni koye wuro wiyeteengo Healdtown. O tawi toon hono ɓii laamɗo o biyeteeɗo Sistiso, ɓe kawriti toon. Koye oɗo lycée noon, o meeɗi tawtoreede huunde haawniinde. Ñalawma gooto, ɓe mbiya wonde kono hannde jaŋde alaa, sabu won haaliyanke mawɗo mawɗo Xoosa ina jogori arde yeewtande ɓe ko faati e pinal maɓɓe kamɓe ɓaleeɓe. Kamɓe fof ɓe ndenti, ɓe ngari ɓe padi mo. O ari, kanko naalanke o, omo reggondiri e mawɗo lycée o. On noon wiyetee ko docteur Wellington. Docteur Wellington wiyata hoore muɗum ummii koye biyeteeɗo Duc de Wellington, mo yimɓe nanata o. On ko lawake wonno, général armée, neɗɗo laamu. Ko kanko foolno Napoléon Bonaparte ɗo wiyetee Waterloo. Kanko noon docteur Wellington, omo faanoro ɗum. Haaliyanke ɓaleejo o nde naati diŋiral ngal, Mandela nanga kaalis. O ɓoorni ko nguru cewngu, ina wiya koros. Ina wondi e laafa muɗum, omo jogii dennge juuɗe ɗiɗi fof. Yiide Mandela, oɗo gorko biyeteeɗo Makkayi, ina ɓoorni ɗi comci gadanteeji e oɗo nokku, ina nangi mo kaawis. Kaawis noon gonɗo e faaro, sabu mo holla tuubakooɓe wonde kamɓe ne won ko ɓe njogii ko wonaa tan comci tuubakooɓe. Kono noon nde naalanke o fuɗɗi haalde nde, Mandela ɗaasɗiti, Sabu wonaa ni o sikkirnoo jaambaaro Hoosa wayata. O sikkannoo ko ma o girñito, o laawoo, o joopoo denngere nde no parɗo haɓeede ni. Tawa noon kadi ko neɗɗo timmuɗo, ƴoƴƴo. Kono kanko Maqayi o, kanko jaambaaro Hoosa o, ina wayno o way kono neɗɗo leefɗo ni, mo waawaa hay haalde. Ellee ko kulɗo, so fuɗɗiima konngol joofnataa, omo mehiya. Ɗum haawi Mandela. Kono yehi haa ɓooyi, kanko neɗɗo o, jaambaaro naalanke o, o suuti denngere makko. O woni e haalde. Ceeɓeendi ndi ina duƴƴoo e mbilndi. Haa ɓooyi tan, ceeɓeendi ndi yani e fil rideau gonnooɗo ɗoon. Ina wayi no ɗum waɗi dille. Rideau o woni e jayaade. O dartii e ko yahatnoo e ko haalatnoo kanko naalanke o. O ƴeewi ceeɓeendi mbaangu ngu. O ƴeewi ɗum ko juuti, o wi, o ƴeewi kadi fil rideau o. O wi yimɓe ɓe, on njii ɗum ɗo ko njiiɗon? Ko hare woni ɗo. Hare hakkunde mbaangam ngu e fil rideau o. Mbaangu ngu ko pinal Afrik. Fil rideau o ko pinal hoɗiiɓe Afrik, raneeɓe arɓe ɗo, ina ngaddi geɗe mumen, njilli en. Pirti kala ko njogiɗen e ko moƴƴi. Ɗum ɗoon noon ko pinal moƴƴal Afrik ngal woni ɗo e haɓde e pinal bonngal hono arɓe jiimde en ɓe. Ko ɗum woni ko njiiɗon ɗo. Jamaanu noon ma ar, o wi kanko naalanke o, o wi jamaanu ma ar, ma doole Afrik, ma pool araneeɓe ɓe, arɓe jiimde en ɓe, ina mbonna hono ngalu men e faayidaaji meɗen. Ɗo kadi Mandela dañi kaawisa goɗɗo. O meeɗaa sikkude wonde ɓaleejo ina waawi daraade e yeeso ɓeeɗo tubakooɓe, teeŋti noon e baaɗo no Docteur Willington ina haala kaaɗo haala. Ɗum ɗo battini e makko no feewi. Nde o ummii lycée Wesleyan noon, ɗo Fort de Beaufort, e nder wuro Halton no mbiruɗen ni, laamɗo o yinnoo ko yo janngoy to duɗal jaaɓi haaɗtirde biyeteengal Fort Hare. E ɗin dumunnaaji noon, ko ngal ɗoon duɗal ɓaleejo waawata fooɗanaade, sabu doole e sanɗaaji leyɗeele gonnooɗe e njiimaandi Angleterre oon sahaa, gila e Afrik hirnaange haa to bannge worgo, haa e Afrik hakkunde, fof njiɗi winndaade ko e oɗo, hono ngal ɗo duɗal. Wonande Mandela noon, janngude e Fort Hare waye makko kono yahde duɗe mawɗe gonɗe hono Angleterre, biyeteeɗe Oxford, walla biyeteeɗo Cambridge, walla biyeteeɗo Harvard, kañum e biyeteeɗo Yale, fof so renndi, ngal ɗo duɗal ɓurani mo. Hade makko yahde noon, laamɗo o soodani mo costume keso jooɗɗo. O dañi hankadi duuɓi 21. O janngi ɗoon hitaande adannde ɗemngal Anglais. O janngi ko faati e ganndal iwdi neɗɗo, e ganndal politik, kañum ko faati e njuɓɓudi laamu wonande ko wiyetee indigène en. Ɗum woni yimɓe ɓe ngonaa tubakooɓe ɓe, no laamirtee. Ɗum fof o janngi ɗum hitaande adannde nde. Wonnoo yiɗde makko noon ko wonde interprète, kanko Mandela, walla toppitooɗo kala ko faati e geɗe ɓaleeɓe hono leydi ndi. Ɓaleejo noon waawaano oon sahaa dañde place ɓurɗo oɗon toowde. Ko e oon sahaa o fuɗɗii halfineede huunde e nder dente sanɗaaji. Kamɓe sanɗaaji kesi ɗi, Mandela en nde ɓe ngoni sanɗaaji kesi, ɓe ngari, ɓe ndenti, ɓe mbaɗi goomu ngu ngannduɗaa ngun foti jotondirde e ardiiɓe université o. Ɓe ngardini noon Mandela. Ɗum ɗoon waasi welde sanɗaaji mawɗi ɗi. Ɓeen ne ndenti, mbi kañum en njaɓataa ɗiɗo bisuuji, hono yimɓe, hono étudiantji kesi, ina ngara tan jooni jooni, ina mbiya ina ngardoo ɗumen, ɗum waawataa gasde. Mawɗo maɓɓe, kamɓe mawɓe ɓe, ina wiyee Tatane, O darii, o waɗi discours makko mawɗo, o wi, holno amnorto, holno amnorto oɗo laddeyanke biyeteeɗo Mandela, mo waawaa hay haalde anglais no haanirta ni, ina wiya na ara ɗo no ardo yimɓe. O wona e jalkitde Mandela, omo ñemtina anglais muɗum, omo bonnita. Kono ɗum fof de dillinaani Mandela e sehilaaɓe muɗum. Ɓe keddii e to ɓe ngonnoo. Nde tataana yehi jumoyde ɓe e mawɗo université o, oon wi ina jinngana ɗum. Kono Mandela en mbi, so tawi tan ɓe pirti ko ɓe mbaɗi ko, kamɓe fof, kamɓe étudiantji sukaaɓe ɓe, ɓe njaɓataa naatde e goomu mbaɗaangu, ma ɓe ngeddu ɗum. E kala ko ummee nguun goomu, ɓe naattaa heen, ɓe njaɓataa. Noon ɗum yeeri haa Allah hokki ɓe heen poolgu. Mandela dañi heen softeende e hakkille mawɗo, wonde so tawi aɗa wondi e goonga, aɗa woni kadi e laawol, so a nangtiima heen haa tiiɗi, ma fool. Yo Mamma Gay, ko e oɗo université noon Mandela himmirani waɗde coftal ɓalli. O jeyaama e softinooɓe terɗe mumen e nder dogdu walla geɗe paatuɗe e ko wiyetee athlétisme. O jeyaama kadi e fettooɓe fukubal. O jeyaama kayne e waɗooɓe ko wiyetee théâtre. O woni tergal e nder pièce pijananooɗo toon paatuɗo e laamɗo Ameriknaajo gooto ina wiyee Abraham Lincoln. O jeyaama kadi e fedde sanɗaaji rewɓe e laawol Annabi Iisaa. Alat kala eɓe njaha e gure tokoose, eɓe njanngina hono ko faati e deftere, hono Biibal nde. Ko ɗoon ni o anndondiri e biyeteeɗo Olivier Tambo, jogorɗo wonde mawɗo ANC, dumunna mo Mandela en nannganoo o. Ko ɗo kadi o janngi amde ngamri tuubakooɓe. Eɓe njoginoo ko wiyetee tourne-disque nayeejo. Eɓe ngamra heen ko wiyetee waltz. Kañum e ngamri ngonndi ine wiyee foxtrot. Ko e ndee ɗo université kadi Mandela jiggotoo geɗe kese ɗe anndaano. So tawii ko soccoraade boros ñiiƴe, kañum e dentifrice, so tawii ko ɓuftaade e duus, taw ndiyam na juurtoo, ndiyam ngulɗam ne telloo. Ko ɗo o meeɗi huutoraade ko wiyetee saabunde. Ɗee geɗe tuubakooɓe kese inana woɗɗina mo geɗe nguurndam makko ɗam o wuurnoo hanki. Ko ɗum waɗi sahaa sahaa fof kanko Mandela, sabu yiɗde siftorde ko ɓennoo ko, o yaha kanko ne caggal wuro, o yiiloo butaali makko, o wona e juutde mbele mo siftora. Ndeysaan, ko ɗo kaadeten hannde e ngol ɗo lefol nguurndam Mandela. Ma en ngartu e lefol tataɓol ngol so Allah jaɓi. Mandela ina huccana hankadi golle tiiɗɗe jogorɗe yuɓɓinde nguurndam makko. Banndiraaɓe, yo Allah weltin on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.